Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mone mun foof salminama e inde on manama e jettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe humnude aade kala e saaha e yewtere moon witende Kuccam. Hande noon Kuccam ina tawe ɗo e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sikki ala ko legal PK 10 hasinno tawi eɗen kewno teskede e studio ji men e Pindi TV kono ha hande eɗen tawe ɗo e leydi Mauritanie. Kuccam ne heewi bismade DG ji en mbiyata directeur uji walla ni ɓeɓe ganduɗa ko ministére uji hani e opérateur uji économique walla ni e député ji woni subaɓe toon to assemblée nationale opposition ha e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni wonɓe pouvoir e société civile. Hande noon eɗen joddi e goto e worɓe dariɓe mbiyen walla sukaɓe ganduɗaɓe ko golloɓe golle pattam lamiji ɗo e nder wuuro Nouakchott kono kadi e leydi Mauritanie kala e kuɓal on ɗon noon yaari koto banggue mbiyen salama mbiyama ko opérateur économique salama mbiyama aussi ko gardiɗo entreprise mo ganduɗa ko golle pattam lami ɗe wone wadde e nder leydi ndi golle to banggue comci ɓorneteɗi kono kadi gaga tan wondemo gollowo ngal gollal kono kadi ko neɗɗo mo ganduɗa o ko jangguinowo sukaɓe ina mbawa joni joni o hebde hen ko cohli ko to banggue ngal ɗon meccal. Hade men nadde bundi yewtere nde en dokkamo konngol o salmodira e yeɓoɓe Ayaw Pindi TV e yewtere muɗum Kuccam o wiyete ko Amadou Mbaye ɓuɗo lollirde walla mbiyen joom gollal biyetegal Makam Couture moni foof nani ndiɗo mbarodi kono kadi nani dilli muɗum no hannirta ni. Noon Tokara assalamu aleykum mi salminima calmina yeɓoɓe Ayaw Pindi TV. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. En calmitima ko adi fof mi salmitimama an Tokara Amadou An mi salminima no fewi mi jurimama en calmini kadi yeɓoɓe Ayaw Pindi TV en caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en juurima jinnaɓe men wonɓe sababu tawede men e oɗo aduna ɗum noon bandiraɓe foof en calmini ɗumen e kuuɓal. Ko noon min calmitimama kadi ene gasa tawi bandiraɓe calmitimama no hannirta ni wonande yeɓoɓe Ayaw Pindi TV eɗen gandi yewtere nde no mbiɗen ni wowani jaɓɓade won e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko yaruɓe e fannuji mecce kono noon ina jabbo ɓe ganduɗa ɓe ko opérateur économique en ene gasa tawi Amadou Mbaye koye mabɓe jeeya kono hade nden mbiyen tan ɗo ɗo joɗiɗen ko salon makko on jiitaɓe ganduɗa ɓe inana kuccite men ko yimɓe yonɓe machallah kono kadi kala hen kalaɗo eɗen mbawi wiide ko kañum tan ne yona inde walla lomto leñol ngol kala e mbadi kuuɓal saabu darde muɗum to banggue to heedi ɗo debbo noon e gorko kamɓe kala ɓe gaari dusde en e oɗo émission kono kadi wallodirde hen mo ganduɗa kan woni Amadou Mbaye tawi ko dusde ɗum tigui e oɗo jamma walla e oɗo kikiɗe hollirde wonde ko neɗɗo o fotiri ni to banggue golle muɗum kono kadi ko woni e wadde e to banggue gollal ngal o gollata ngal gollal nam jogoɗen yewtiddemmo ko kono hade nden ko adi foof mbiyenmo holko woni Makam Couture so tawi a wiyama ya firat ɗum bandiraɓe ko holko mbiyanta en ɗum. Hey ceerno Amadou Moussa An Allah jarama e ngal ɗo namgal pattam lamiwal machallah sa wi kam yomi fir ko woni Makam Couture mboɗo jogo en coftal no fewi nde tawno Makam Couture ko kañum jaɓɓi Amadou Mbaye jangguini ɗum ngal ɗo meccal. Makam Couture noon wona Amadou Mbaye inni ɗum Makam Couture inni ɗum ko nenam jibinɗomi ko kañum wonno ñootowo min garmi janggumi e oɗon atelier mo nenam udditno nenam woni Coumba Kane e oɗon atelier mo nenam udditno garmi janggumi hen en 1994. Yimma ko tailleur wonno ko tailleur wonno wona tailleur industriel no taillereɓe gandira hande ni udditde atelier walla jogade place mawɗo entreprise mawɗo ala o joguino tan ko machine makko nder galle omo ñoota hen darabuji omo ñoota hen wutteji rewɓe gude e foof gueɗe kewɗe omo ñootanno min jibinami tan tawmi komo ñoota o joguino ko machine ɓalejo yeehi ha ɓooyi o soodi machine aji ɗiɗi walla o soodi goto o ñamli goɗɗo
entreprise goto ne wonno ɗo ne wiye IDM ñamlimo machine 217 koye on machine 217 janggumi min Amadou Mbaye yoli makam ko inde neɗɗo alors so tawi faami haala ma makam ko inde neɗɗo inde taniko woni jatam taniko jibinɗo yummakko jibinɗo yummakko bamum yummakko woni jatam min on woni makam pamirta en jettima e nokku o e ñalawma hannde o en tawi nokku o sifa muɗum no wayi ne gasa bandiraɓe jeeyi image uji ɗi no gonni e yarude ko nokku mo ganduɗa sa yettimum tan ma andu ko nokku gollal kono ko nokku aussi jeeyirɗo enen noon koto banggue gollal ngal kalten nde tawno en tawi toon sukaɓe yonɓe beele Amadou Mbaye caggal nde janggui ha wawi ko waɗata ko to banggue ñotolngol ma en garo hen kono kadi ko jangguinoɓe en sukaɓe tawɗen toon walla ko sukaɓe tan arɓe ene gabbe gollal ngal eyyi foof nani hen nde tawno sukaɓe ɓe tawɗa ɗon ɓe hene mabɓe ko jangguɓe ha ɗiggini ko ɓuuri hen hewde mabɓe kam ko min jangguini ɗumen min jangguini ɗumen meccal ngal kadi somi jangguini mi gayni mi embauchat jomum wona ɗon ene golla so tawi ene yiiɗi so tawi yiiɗa kadi yiiɗi ko uddide atelier mum mi walla ɗum e circuit ha heɓa atelier heɓa kañumne gollorgal yalta atelier o faye banggue goɗɗo golloyo gollono hoore mum kono hewɓe e wonɓe ɗon ɓe ko ɓuuri hen hewde kam 90% ko min jangguini ɗumen woni hen noon ɓaari hewɓe mabɓe ɓaari woni hen kadi choix goni koye lawol taw choix ɓaar so wiyama on ɗon nokku woni atelier walla taw ko nokku mo ganduɗa ko nokku gollirɗo o ko nokku mawɗo machallah beele addadema on ɗon entreprise doole ɗe keɓɗa hen eko jangguinta ko aɗa jogui hen jokkodiri walla jottodiri hakkude ma e laamu leydi ndi ala so Allah mi ala hen jokkodiri e laamu leydi ndi yimɓe noon gollotoɓe e laamu ngu ko ɓuuri hen hewde mboɗo jokkodiri e mumen kono wona kam to wona e inde laamu quand même ko inde mumen tan personnel e nder atelier o en jii hen sifaji ñooti ɗi ganduɗa ɗi sa ƴeewi sa yirlima tan jirtaɗi koye nder leydi Mauritanie e banggue Afrique kalten beele ɗin ñooti ko janggaɗi walla ko an ñeeñal ma e haqqillantaguma saabi ha mbawɗa ngal ɗon meccal walla ngol ɗon on sifa woni on ɗon sifa ngol ɗon ñootol e ɗiɗon ñooti min tawɗi min tawi ko babiraɓe men ene ñootanno ɗum babiraɓe men somi wi babiraɓe men wona babam jibinɗomi kono ko babiraɓe mawɓe ene jooɗotono ene ñootira juuɗe mi anda saɗa nana ko wiyete jannankoɓe ko ɓen ñootanno ɗin ñooti ɓe ñootiranno noon ko mesalal e junngo aɗa yiya wutte engagé aɗo jomum waɗa hen lewru ene ñoota wutte o taw gasani taw caggal ɗum noon machine aji mum gari nde machine aji mum gari min jangi alhamdulillah min mbawi min batti jangguinde ko noon ɗum yaari ɗiɗon ñoori no mbimi ni tawre tan ko ɗo e nder leydi Mauritanie hol no jacinirta ɗum hande e nder leyɗele baɗe no Sénégal Mali ha toon to Maroc so tawi no wawi wonde beele aɗa jogui miijo yaccinde ɗum ɗon beele leyɗele goɗɗe ne mbawa medde e sifangol ɗon ñootol eyi sifangol ɗon ñootol aɗa andi leydi foof Allah wonno rokkiri ɗum wonno wawiri kadi ñootol ngol min jiranmi ngol ko hono no annama culture ni fina tawa ngol way kono fina tawani nde tawno fa tabarakallah machallah Sénégal naɓe ne mbawi ñodde no feewi Mali naɓe ne mbawi ñodde no feewi machallah Côte d'Ivoire naɓe haalaka kono goto foof ene jogui fannu to yaari Allah noon rokki Mauritanie naɓe oɗo fannu ko hunde kadi nde tengtinmi nde tawno sa yeehi Sénégal aɗa yiya toon wawɓe ñodde kono leliɓe juuɗe kono e oɗo sifa momin jogui ga eɓe ene tiiɗiraɓe no feewi ɗum noon waɗimi tengtinde wonde kadi ñootolngol kongol ɓooygol
saha fof noon minen emin mbayla hen hunde saha fof emin mbayla dessin ngaji aɗa yiya ɗo dessin tan essaya ñamtinde oɗon dessin e ñowtol saha fof emin mbayla hen hunde kono ittani kam machallah murtananaɓe Allah ne rokki ɗumen ñeeñal kam e oɗon sifa ñowtol ko rokkani hay goto e leyɗele goɗɗe leyɗele goɗɗe ne ene jogui sifaji ñooti soɓe ñooti ɗum ne minen hayso min esi ñembude wayata no ɓe mbaɗirata ni minen ne ko Allah rokki min ko hayso kamɓe ɓe esi ñembude wayata minen no min mbaɗirta ni bon mataw mi siftinima namdal ngal beele aɗa jogui miijo yaccinde hono ko wayni ko e nder leydi Mauritanie nawa ɗum e leydi wano Sénégal taade woni toon ko sifaji mumen jogui ɓe hen ko robboji ɓe hen ko marniére uji ɓe hen beele makam couture ene fiiɓi junnidiya to e Sénégal wawa jangguinde tayreɓe Sénégal naɓe beele ne mbawa dañde hono ko woni ga ko Allah jarama yo Allah waɗema barke nde ciftinɗa kam namdal ngal wallahi mboɗo jogui ngoɗon miijo heddoto ko mataw yaajede nde e oɗo saaha rokkani nde mbaɗɗen ngal ɗon taɓal kono eɗen jogui oɗon miijo hay ko ɓoyani ko ni eɗen jewtide ɗum e Sar Abdoullahi Sar o wi kam Amadou Mbaye ngol ɗo ñowtol ngol mbaɗa toon Mauritanie ko hanma arde gara guddita ɗo atelier e Sénégal mbatta waddingol ɗo mbimi wallahi jabbuɗa ham koye ɗemgal walla jabbuɗa ham koye haqqille mboɗo jogui ngoɗo miijo kono Allah rokkani taw yaajede no mbaɗirɗen ngal ɗon taɓal ndiwen mbaɗen Sénégal mbaɗen Mali mbaɗen partout eɗen jiiɗi wadde ɗum kono kam miijo gonnan ɗo e nder hen ɗen leyɗele limtuɗen ɗo Sénégal Mali leyɗele goɗɗe walla diaspora o est ce que makan ina heeɓa ko wiyete ko commande uji walla ummortoɓe ɗen leyɗele walla e caggal leydi ndi tawi ala ko addi ɗumen tan exactement so wona ɗaɓɓude hono ko mbatta ko alhamdulillah rabbil alamin machallah eɗen keeɓa commande uji partout dans le monde eɗen keeɓa commande uji woni ken cuwa hebde kay ko ummotoɓe e ɗeɗon leyɗele gara jiiɗa janngude meccal ngal kono eɗen keeɓa commande uji kay eɗen jogui jokkodire kewɗe e leyɗele ɗe partout eɗen keeɓa commande uji machallah duttoɗen e ñeñal ngal no moƴƴi saabu sa tawi a daari wutte o par exemple guilay bagui o ñootol ngol sifa muɗum sa ñootano joni wutte ɗo ɗo joɗiɗa ɗo holno foti temps uji waɗata somi ñootanno joni wutte ala ɗo fawi tan koye modèle aji saha modèle ne wona tokoso ñootol mum ene ɗefta 1h30 2 heures de temps wonno heewirta kadi wonno heewirta ha fakita ha ɓurta saha ne wawi deftude ni ha 2 jours won wiyoɓe ñootol ngol woni fannu mo mbatta o elle ɓuuri ɓaajde ko fannu leñol biyetengol safalɓe holko jaboɗɗa yeeɓoɓe eyyi ɗum ɗon noon ko majjere nde tawno ko fulɓe gadi hen safalɓe no feewi hayso mi tawaka mboɗo andi histoire uji mum nde tawno ñootol ngol mboɗo yiɗi ngol no feewi ha bittumi histoire ñootol ngol ko fulɓe tigi gadi e maggol ko fulɓe ñootananno safalɓe les années 89 80 walla ko adi ɗum duuɓi gadiɗ ɗum nden min mi natani e meccal ngal kono mboɗo nani mboɗo joddi e gadiɗomi e meccal ngal wimi ko safalɓe gaddananno fulɓe baguiji kono ko fulɓe dippanno e baguiji ɗi ene ñoota joni noon annene garɗa pour sembitinde ɗum ɗon to banggue commande uji ɗi beele ɓurɗa hebde ko ɓen safalɓe walla ko leñol wiyoɓe mbimi to banggue commande uji eɗen partout eɗen e safalɓe eɗen e wiyoɓe mbimi eɗen e safalɓe kamɓe eɓe jogui fannu ñootol noɓe jiiɗiri fannu e desiŋaji noɓe jiiɗiri eɗen mbawiri noon kadi machallah eɗen mbaɗirinaɓe noon to banggue fulɓe kadi eɓe jogui fannu kadi noɓe jiiɗiri machallah kadi eɗen goto maɓɓe foof eɗen jaadi hen naten e bundi jeeygu walla cargu jeeygu on guila e commande hani e hakkude ma e client o wutte o so tawi ñootama mi yi no jiirami ni image uji ɗi mbiɗa yiya darraji daneji bulaji bulo seeɗa ko nandi hen couleur aji kewɗi
e ñootol kadi ceertugol no mbiɗa ni hande so tawi neɗɗo dañatno ñootol mi anda ngol nandam ngol nandikinammi ɗo ni ñootol simple tan ɓurgol ngol wonde simple e darra on ɗon e on ɗon wutti ko holno foti jarata e copreje ugiye ñootol ɓurgol wonde simple par exemple ñootol ɓurgol wonde simple ɓurgol weɓde to banggue coggu ko bagui biyeteɗo Shingitel woni wiyoɓe ɗum dustour ko indeji safalɓe nde tawno ko kañumen commandoyto baguiji gadda e ko ɗin baguiji ɓuuri webde e bagui ɗiɗon baguiji joni bagui o e ñootolngol foof emin jeeya ɗum 15 ujunere ugoya ko on ɓurɗo webde o on woni ɓurɗo webde o ɓurɗo tidde o ɓurɗo tidde o ne yaha ha 150 ujunere ugoya par exemple hono mo ceerno Ghali Abouba ɓorniɗo o wiyete ko isbi wonde mbiɗa andi sosoɓe jajaɓe jewta ɗum ɓornade surtout ko wutte ceerno donc wutte patron ngeɓe c'est à dire jiɗɗa wiide ko oɗon ñootana ɓe doole ɗo manam raɓɓiɓe e jolɗuɓe sen mbi raɓɓiɓe e jolɗuɓe noon dabɓo o komo ɗo poste muɗum mo poste mum fenguiɗo o ɓe mbasa yirude ɗum won hen manam mo ganduɗa wodani ko jogui ko heewi e on kadi mo ganduɗa jungo muɗum ne heeɓa caggal no moƴƴi kono ɗum e fuɗɗode yewtere nde mi winoma beele aɗa jogui jokkodiri e laamu leydi Mauritanie par ce que holko tagui mi namdade ɗum kadi artide ngal ɗon namdal nde tawno ɗum ɗo ko ɗum fina tawa te ko fina tawa mbo leñol foof yitono hen hoore muɗum ɗo e leydi Mauritanie woni safalɓe halpulereɓe soninkoɓe e ɓen jolfuɓe e leƴƴi goɗɗi tawateɗe ɗo te kala leydi ene jogui fannu culture muɗum mbo horma toon to ministére o woni jagoɗo tambiɗo gueɗe fina tawa leydi ndi ko wayno foire uji ene mbaɗe walla ko wiyete exposition ji woni weejo beele Makan Couture meeɗi waɗede invité e foire uji walla eko wiyete exposition nawde produit muɗum ina holla ɓesgol ɗi beele meeɗi wonde so woodi ko holtoon e holnden ala so Allah ɗum meeɗa wodde en etinoma nadde e foire uji ɗi kono ɗum laataki nde tawno nde garɗen e yidde nadde e foire uji pour mbatten waɗoyde toon exposition ji mbatten yaarude no ɓe jarata ni mbaɗen kono hiiɗaɓe seeɗa ni e a namdima kadi to banggue laamu ngu taw eɗen jogui jokkodiral mbiyammi hayso mboɗi jogui jokkodiral to banggue laamu wona directement ko indirectement nde tawno leydi ndi ko business ɓuuri hewde hen mi haalanma ɗo yeru goto mi ñootini laamɓe laamiɓe e ndiɗo leydi kamɓe foof presque mi ñootiniɓe ha heddi cakkitiɗo ɗo o woni momi ñootanani cakkitiɗo woni laamɗo joni o Ghazouani on goto woni momi ñootanani kono heddiɓe foof heddiɓe 84 foof astahfirullah mawuye mi ñootanani ɗum kono rewɓe hen ɓe ɓen foof mi ñootiniɓe Sidi Mouhamed mandata joftata ko way ha yetti Aziz foof mi ñootiniɓe heddoto noon ko wona directement ko indirectement rewnte koye junggo goɗɗo sous-traitance koma jomum ɓorno mi yiya mi anda ɗum ko ñootolam woni ɗo mi ñootinimo Amar Khaddafi mi ari ɗo jillu mi ñootini ɗum wutteji ɗiɗi kono ko sous-traitance nde gaddanami nde mi suuɗa ngol ɗo ñootol ko oɗon jeeyi ɗum kono mi wayino jeertiɗo hen ni nde tawno ñootolngol ɓe namdi kam ko jom waɗanɓe kartal Afrique nde mbaɗanmiɓe kartal Afrique e wutte o caggal ɗum jimomo ɓorni ɗum kanko colonel Mohamar Khaddafi omo arno jilluɗo e Mauritanie omo arno jilluɗo e Mauritanie kono tellement ko indirect wonata direct ko ɗum waɗi mi jogdaki directement relation no pamirɗa ɗum par ce que min en tout cas en uddi horam nde no fewi c'est à dire que ko fote chef de l'état gardiɗo leydi baɗo no eli walla rewɓe ɗo ha yetti en même temps aussi no mbinomi nane ñootol ngol yalti keeri tacci keeri yetto e dande colonel Mohamar El Khaddafi te an ñoɗɗo a tinani ɗum ko holno pamirɗa ɗum pour mba fammindemi e yeeɓoɓeɓe surtout bon min no pamirmi ɗum tan ko way tan kono annama kiiɗal ni min ko noon tan pamirmi c'est à dire ko ene moƴƴi ene yooɗi mais an en tant que position ma wata feeñ mboɗo manki yiitade hen hooram
mi yehi ha gaddanɗo mi ñotol Muammar Gaddafi o mi yehi ha kuccinmi makko o wondini mi wonde namdimomi holno ɗum ɗo yaari no ko kalamami ɗo joni ko baleejo walla ko boɗejo mi ñooti ñotol o wi kam ko client makko jeeyi joni noon mi ñooti ñotol caggal ɗum mi yi neɗɗo mawɗo gandaɗo ene ɓorni ñotol ngol holno ɗum yaari wi kam wallahi o tinani ko kalanmi ko kollumomi preuve nde tawno mi waɗino hen photo kollumomi mbimomi a heftini ñotol ngol o wi o heftini mbimomi ngol ɗo ñotol ko min ñoto ɗum o wi eyi mbimomi ngol ɗo ñotol ko kaari ɓorni ɗum o wi eyi mbimomi holno yaari ko an heeɓi marché o directement o wi kam wallahi heɓani marché o directement kanko ne won tottuɗomo ko bandi ko tottimo mi andi omo yahe oɗon fannu tottimo kanko o addinimi ɗum mi ñolmi ɗum te kanko e hoore makko o andano to ñotol ngol fayi komo nde kollumomi nde wonde o tini ko ɗon ñotol ngol fano tan gaccirɗa noon haala may gaccirmi noon bon merci ko naniri noppi moon en tout cas won ko ganduɗa ene gasa tawi leydi foof e kuuli mum walla leydi foof e gonka mum walla e sifaji mum leydi Mauritanie kañumne ko ni sifori mato ko noon birten ɗum kono kam normalement hay sinno tawi eɗen gandi ko wiyete droit d'auteur wonande jangguɓe ne gandi ɗum kala ko mbawɗa waddene signature baɗɗo nde fonno vraiment feñde hen directement par ce que ñotol koye signature jeeya tengti aussi joomum ummimi e ñotande no mbinomi nane joom juuɗe dabɓe yettima joom juuɗe juɗɗe ɗum noon ko yidde wiide neɗɗo so ñotani colonel Momar Gaddafi so tawi ko Allah ne fonno heptinede e ɓuuri ɗo gonɗa hande ɗo surtout to banggue laamu saabu min mbiyatmami ka darorgal walla ka parnorɗo vraiment to banggue ñotoɓe leydi ndi saabu fannu mo jaaruɗa o kono foof e wade noon en keeɓi namdal vraiment e public o par ce que eɗen gandi won jooɗiɓe ene ɗo henna kañumenne ko hen jeeya kolliti en wonde ye namdomo ngal ɗon namdal beele marque ma o a waɗimo protégé aɗa andi ene woodi ko wiyete marque mo ganduɗa o tawi kala jaaɗo janggo e jaam jeere yima toon tan ne anda oɗo ko makkan couture jeeyi ɗum so wi ene eggina ɗum ne nawa ɗum banggue goɗɗo sa wonto nawata jomum wawa wadde ko yiiɗi wadde ko beele an marque ma o walla sifa mo mbatta o a meeɗi nawde ɗum e on ɗon nokku beele mbaɗa ɗum protégé c'est à dire ndena ɗum so Allah sifa oɗon kam mi waɗani ɗum protégé nde tawno mi wawata wadde ɗum protégé nde tawno meccal ngal komi dendaɗo ɗum e oɗon sifa komi dendaɗo ɗum ndendumi ɗum kadi koye yimɓe ɓe gurdumi ko juuti ɓe gurdumi mboɗo jangge mumen ene jangge yam ɗum noon ko minen foof mbaddata oɗon sifa heddoto noon ene waɗi particularité ji seeɗa gonɗi hen min somi yi ñotol ngol musidɗam goto gonɗo saram ñooti tan mboɗo heptina ɗum facilement onne so yi sifa junggam tan mi heptina ɗum facilement kono goɗɗo jahowo ko eno Yaya Ndiaye walla goɗɗo so yi ñotolam banggue goɗɗo par exemple Yaya Ndiaye ene wawi heptina ɗum facilement kono goɗɗo ni yiye ñotolam walla yiye ñotol goɗɗo ronka andude ngol ɗo ko kaari ñoto walla ngol ɗo ko kaari ñoto ɗum beele heptinde nde tan ene yonma ɗum tan yonima to banggue ko mbatta ko ɗum tan yonanimi kono mataw ko ɗon jaranmi taw ɗum tan yonanimi mboɗo yiiɗi ko ɓuri ɗum kono mataw ko ɗon tan Allah ɗuminimi ha joni ɗon tan jarami taw onon yaaruɓe on ɗon banggue ɓe onon tayreɓe yaaruɓe on banggue ɓe beele oɗon jogui fedde ɗo mbaabi ɗon c'est à dire ɗo jewtit toon walla ɗo kalda toon en cas so tawi woodi ko yalti to banggue laamu faade e ñeeñal ngal walla faade e ɓen fitnam golle en taw oɗon mbawa yitade koye mon beele nden fedde ne woodi min jogui fedde tayereɓe min jogui dental mongal kadi machallah ma won hedde tayereɓe 50 nane e fedde nde kadi min mbaɗa pied kono so Allah min kewani kam haalde min mbayni ko min jiɗa ko wiyete marque ko walla ɗuminin
wayni kono ko min jiɗa ɗum kadi wona min jiɗa ɗum ko no paamirta leydi ndi rokkirani gandanɗa hoore ma fayidagal no min kaani rokkirede ngal ɗon fayidagal ni paamirta laamu ngu rokkirani ɗum laamu ngu so ari amen ko namdade impôt ji tan walla ko goƴum tan dal ardata e amen no min poti avancirde no min poti jogorade markuji walla no min dañir droit d'auteur min ni mboɗo sikki droit d'auteur ala ɗo ko wiyete droit d'auteur ko ɗum ala ɗo e Mauritanie mboɗo sikkide so tawi ne woodi min mi tinani tigi noon min mbiyat tan mataw ko ɗo tanggueten yewtere nde tawno fayida yewtere nde foof mbiɗa sikki en kaali ɗum saabu ko oɗo gorkajo ɗo rewi to banggue ngal ɗo meccal en nani kono kadi no rewri hande formude sukaɓe won mataw ko ɗum tan ngal namdal heddi guila nden fewde joni no foti sukaɓe keɓɗa wadde formé tawi ɓe ndewi koye junggo ma no poti sukaɓe ɓe mbanmi formé eɓe keewi so Allah mi limani mi ala limore nde exact kono mboɗandi ɓe ɓuuri 50 ɓe pormumi ha hande ene jogui atelier ji mumen walla ɓe ngala atelier ji mumen ɓe kam nane embauchement ji ne liggo ene keɓa gartam ne keɓa hen gartam machallah ko ɗum woni ko yiiɗa nde tawno eɗen gandi en keeɓi nokku mo ganduɗa hakkillaji ɗi gummima ɗo ha laaɓi ceer won hen hakkillaji goni koye laaɗe ɓe hen goni koye wadde ladde seeko jaaha toon to Nicaragua tindade toon to dowlaji dentuɗi donc so tawi hono ɓe ne gooti eɗen mbawi wiide eɗen jogui ɓarorɗe ha joni ɗo yimɓeɓe mbawi muñde jangga kadi naftoro saabu en ji ngal ɗo meccal ngal wona meccal tokosal ngal wona meccal aussi jawetegal ko ngal meccal bangal fayida no fewi ko Amadou Mbaye Makane Couture joom Makane Couture kañum tigui wonno koɗo men hande nde yewtere Kuccam ko adi keɗen gudda yewtere nde en dokkamo konngol mbaynigo o waynodira e bandiraɓe siftinde aussi yewtere nde ɗo watte ɗo enregistré koye galle makko kadi dendagal no mbinomi nani bandiraɓe waɗɓe fayida nan ɗo e salo rewɓe worɓe foof en nana gari mbaɗi assisté malheureusement noon pour nous en mbawa waddeɓe en mbawa limtudeɓe kamɓe foof nde tawno machallah ɗum noon mi rokkuma konngol mbaynoɗa yeɓoɓe Ayaw Pindi TV ha tengti e nde yewtere witende Kuccam eyyi ko adi foof eɗen mbiya Amadou Moussa an Allah jarama nden dokkuɗa en fartangue wawde jeeyede ndeɗo yewtere Fattam Lamire machallah en jetti hen Allah no feewi en juule nelaɗo en jetti jinnaɓe men ɓe en ñaganmaɓe Allah juutde balɗe e moƴƴude battane en jetti kadi yeewoɓe Ayaw Pindi TV kala ɗo gone e aduna o en jetti ɗumen eɗen mbiyaɓe Allah jarama ɓe jarama yoɓe jokku golle annen kadi a jarama golle ma jooɗi peewi eɗen cikki yewtere nde waɗi woni no fewi saabu men joddade e oɗo neɗɗo biteɗo Amadou Mbaye en nani ko haali ko guila fuɗɗode ha ɗo uddi ɗo ko adi foof welene makko kadi aussi ko nettanademo konngol ngol kono kadi e nettanade ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yeeɓoɓeɓe kono noon haala ka fo artat tan koye konngol gotol nan wona balɗi e joddinɗen koye biteɗo Raly Diallo ko député toon to assemblée nationale goƴaji kewɗi kalama toon tawi ummi koye ɗemgal makko so en joddimi oɗo kadi aussi ko haali ko naam ko guiɗɗiɗi certuɗi to koto banggue dawrugol e to banggue activisme hani e société civile e gueɗe baɗi noon kono kanko o yaari koto banggue fina tawa e to banggue mecce gollanade leydi ndi nannude ko wiyete ko ha joni golle e hakkillaji sukaɓeɓe kono sa daari kamɓe foof aɓe tongi e konngol gotol wonde elle laamu leydi Mauritanie tinnaki e darde muɗum ummade e mum fewde e ɓesgule leydi Mauritanie ɗum noon mataw en paami enen foof ko wiide Allah jarama a jarama nde jabɗa bismade en ɗo e galle ma ɓen assistant ji men jooɗiɓe ene kuccite men kañumen kala jettama yeɓoɓe Pindi TV yewtere muɗum Kuccam ɓenne kadi jarama aadi men e yewtere nde ko saaha goɗɗo oɗon mbawi wadde réagir e kuccam@gmail.com aadi mon e yewtere nde ko saaha goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi kono kadi e koɗo goɗɗo yen gone jaam